Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sakiraɓe wondaɓe jeygol Placo TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna. Hande bo en lortoke ɓe tindinoje meɗen. Tindinore nde mi wari mi tindina en hande ɗum dede ko larani hala WhatsApp. Lawol ngol a tokkata aɗo connecté aɗon en ligne amma himɓe potai larugo ma aɗon en ligne. Yake feere tawan aɗo connecté ko jengi ko nandi be majum himɓe ma noy ha jotta aɗo connecté na to a mari haje ɗo a wawan maɓɓugo ɗum warta wala mo foti larugo dede aɗo en ligne. Ɗuɗɓe nder moɗon dede ɓe on wolwanayɓe mi ha WhatsApp yake feere ɓe ɗo giya ɗum ha WhatsApp an on gara on kaɓana on bolwanayam on giyata miɗo en ligne e ma bo yake feere on giya mi wayri connectugo ɓuuri asawere ko ɓuuri balɗe ɗuɗɗe ni en kam mi holle to hakkila e waɗi ko lewru ma mi connectayi amma to a wolwaniyam si a yiya mi répondima ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamami e noon menu ka warete ɓe giɗi hamɓe ma ɓe gaɗa ɗum e nandi yake feere ɗuɗɓe nder meɗen to aɗo connecté yake feere aɗo en ligne ɗo a yiɗata himɓe giya aɗo en ligne sakkoma aɗo en ligne goɗɗo yima aɗo en ligne wolwanma yiya a répondai ɗum yake feere kaɗo suna ɗum to a yiɗi a ñokkina deydey en ligne maɗa ma bo dernier connexion maɗa warata goɗɗo heftata nde a déconnecté ndamma aɗo connecté ko a jippake jotta amma holla goɗɗo wakkati a déconnecté ɗo ɓuuri asawere ko ɓuuri asaweje ɗiɗi ko lewru ma marɗo haji larugo tindinore noon no ɗum warete e watana vidéo meɗo hakkilo diga arande ha yogora gare heɓa yiya deydey no ɗum tan misalorago yigo on ƴamimi ɗuɗɗum nder majum e ɗuɗɓe nder moɗo ƴamimi haala man ɗo mi tawi ha nayi mi wiya mi jabake mo fugal privé muɗum hani mi waɗa vidéo musamman dow majum mi yermana en ha chaine meɗen deydey YouTube. Amma hedde ko may ɗo mi yiɗi mi fe'inana en ƴamol deydey ƴamiɗi mbinoɗe en ƴama en ɗon no posina question ji deydey ɗi sagafa heɓa mo fof fonda yiya deydey heftan deydey ƴamiɗi ƴameten na ɗuɗɓe nder moɗo ƴami noy min mbayri waɗugo ƴami man ɗo miɗo matina vidéo ji ma toon taskitake min mbayri waɗugo vidéo ji ɗo balle ɗo yugo deydey sukleji ngam may ɗon hande min gaddi ha min posana en deydey ƴamol meɗen ngol hande Bamako ɗum lamorde lesdi toye hakkunde gure tati ɗo hakkunde lesɗe tati ɗo mi yiɗi wigo Bamako ɗum lamorde e lesdi toye hakkunde nder lesɗe tati ɗo arande man ɗo ni Sénégal, deuxiéme man Mali, troisiéme man bo Benin. Hakkunde gure tati ɗo ɗum wuro hakkunde pays ji tati ɗo ɗum pays toye on lamorde muɗum woni Bamako. Ngam may ɗo deydey ɓe anduɓe fu bindana e less babal commentary on mo anda bo fonda deydey sagafa muɗum yiya to nangino ɗum dole sey to hefti kam heftanna ko heftata ngam may ɗo mi tammi hokkugo jawabu latiɗum sahi ma bo mi wiya jawabu latiɗum labɗum ha ragare vidéo ol may ɗo ngam may ɗo en dille nder tindinore meɗen nde mbiɗen lawol ngol a tokkata a active ha WhatsApp maɗa aɗo connecté wala mo foti lara aɗo connecté ma bo goɗɗo yiya deydey dernier connexion maɗa yiya faɓɓi koko nde connectuɗa bo to hakkila jotta déconnecté tammi on gejjida e tindinore meɗo ngam may ɗo en dille nder vidéo meɗon gen deydey no katanmi salorago amma hedde ko may ɗo miɗo toro deydey kala ɓen ɓe abonayi fu ta gejjite warugo less ragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru sey on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti han konta toon sey gar on mema ngel dow to ɗo on hokkata on deydey kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on daragol be koyɗum nonnon tan gejjite warugo deydey ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on gi ngel garti en blé ɗo on hollata deydey vidéo meɗon ngol fottani on ta gejjite warugo ha less babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gada ko waddunogon vidéo ji tilimɗi nonnon miɗo toro on ta gejjite warugo deydey ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo ol mayɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man noni sakiraɓe to en gari en nasta deydey ha nder WhatsApp meɗen banni nda WhatsApp mai mi nasti nder maga to a mari haje waɗgo ɗum amma hedde ko may ɗo miɗo matina en WhatsApp o gaɗa e gaɗum may ɗo ɗum GB WhatsApp mi tammi ɗuɗɓe nder ƴamaɓe am fu miɗo matina on ɗum GB on WhatsApp on watta deydey isin tindinore may ɗo mi tammi en andi GB WhatsApp gaɗo waɗa kujeji feere feere isin mi tammi to on dari on giyan bana GB WhatsApp am ɗo nda babal discussion am feere babal groupe ji am feere babal statut feere e babal appel feere ɗum hawra banta deydey WhatsApp ji luttuɗi e nden bo bana ha GB WhatsApp ɗo a wawan a lara statut goɗɗo wata statut muɗum a lara statut mako o heftata deydey a lara statut mako banta deydey ɓen marɓe numéro ji am ɓe mi mari numéro ji mumen yake feere on giyan mi larata statut moɗon amma hollata on mi laari statut moɗon amma yake feere miɗo lara statut yimɓe feere sey to ɓe laari mi waɗani ɓe comment dow majum ɓe ano mi yiyayi a laari bo nden a laari statut am may ɗo to kanjum ɗo wawan aɗo yiya a laara statut goɗɗo amma o heftata a laari mi tammi on fami application deydey GB WhatsApp meɗon gaɗo mari option ji feere feere deydey tilimɗi amma miɗo matina on ɓe itti option je to goɗɗo yiɗi yerɓango himɓe kuje jurɗo deydey a yerɓanan himɓe jotta ɓe itti option man ɗo ɓurata yerɓango himɓe njowo jotta deydey banni option maɓɓe may ɗo woni mi tammi on fami sakiraɓe yawwa sey tindinore nde mbiɗen ko larani lawol ngol a activata jotta exemple na wawan mi nasta dow numéro ha am ka
jotta to mi nasti do numéro am ka mi tammi on ndaari jotta ɓe holli ndaɗo ɓe holli mi déconnecti hande 9h19 jotta mi waɗanta on vidéo ɗo bo ɗum 15h15 jotta haka mi wolwanta on ɗo bo miɗo connecti whatsapp may ɗo téléphone may ma e nga ɗon nder whatsapp deuxiéme téléphone am ɗo may ɗo numéro kam may ka ɗon nder whatsapp amma ɗum holli on 19 ɗum holli on 9h19 keyo mi déconnecti ko waɗi ɗum holli banni may ɗo ngam may wakkati may on mi activi hunde ɗo may ɗo diga wakkati ko activi ɗum ɗo diga wakkati may ɗum fuɗɗata limugo ɗum hollay diga wakkati may a déconnecti ko ɗum ɓawa balɗe noyi to a ittayi ɗum ni ɗum ittatako ɗum hollay banni may tan e noyi to mi wurtake nder whatsapp may bo to mi wurtake nder whatsapp may ko mi déconnecti to yiɗi mi déconnecta ma amma mi wurtake nder whatsapp may ɗo babal bindi ɗe may ɗum hollata de hande a 9h19 mi waɗi connectugo ɗo ɗum majjitay sam ɗum majjitay warata ko a nasti goɗɗo nasti ha lara hollata ɗum ma de heure de nde mi déconnecti may ɗo mi tammi on faami amma hedde ko may ɗo ko larani GB whatsapp tama goɗɗo ƴamami de no ɓe téléchargirta GB whatsapp ko no ɓe waɗirta mise à jour majum ngam ɗuɗɓe nder muɗum mi yiidi ɓe ƴami may question ji may ko nde yerɓanam GB whatsapp mi yerɓani himɓe GB whatsapp ha mi somi be bo no ɗum waɗirta mise à jour whatsapp mi tindini isin tindinoje may ɗo ha mi somi kanjum mi wiyata yake feere to min gaɗi vidéo kala nde min gaɗi vidéo fu kabde ndaare vidéo may ɗo ta wona min gaɗi vidéo min salake ɓawano on loron ƴamto min kaza no warete miɗo matina diga jotta diga hande kala mo mari haaje mi yermana ɗum GB whatsapp fu ko mi holla ɗum no ɗum warata mise à jour GB whatsapp fu sey to yoɓi hedde mi yermana ɗum dede GB whatsapp may ko no ɗum warata dede e mise à jour majum ngam ɗuɗɓe nder moɗon mi tindini mi holli no hani goɗɗo wara mise à jour GB whatsapp mum hedde dan maga wata mi waɗi vidéo may mi waɗitake amma ɗuɗɓe nder moɗon woɓɓe darata vidéo ji may ma sey wiya ay mi larayno vidéo may ko mi fuɗɗino larugo vidéo may waɗi ni wattini ni ngam may ɗo diga hande to goɗɗo mari haaje mi yermana ɗum GB whatsapp ko mi holla ɗum no ɗum warata mise à jour GB whatsapp sey to yoɓi hedde mi tindina ɗum tindinore may ɗo ɓadima noon may ɗo waɗay o accata GB whatsapp mako may nga wata ha nga ɗaɓɓita wanne ko mise à jour ngam woɓɓe feere ɗo yiwgo ɓe andi to kala nde ummi fu o ƴamete wannan vidéo le sey to mi dorake mi waɗi vidéo mi waɗi editing majum mi conversi ɗum teddugo majum nden mi yerɓanma na ɗum an feere maɗa ko nde bo yake feere ɗum ɗo sarga ngam may ɗo mi tammi on fami sakiraɓe yawa marɗo haaje GB whatsapp diga hande fu ma bo no ɗum waɗiranta GB whatsapp e mise à jour sey to yoɓi hedde mi yerɓana ɗum ɗum yawa ngam may ɗo tindinore nde gara en tindinay bo ɗo en mbi ɗum GB whatsapp on tan wattaka dede ɓen marɓe GB whatsapp ma on mbawa waɗango GB whatsapp ji mumen dede ɓen ɓe ngalaɗi mari haaje télécharge goɗi bo to on giɗi on jaha on télécharge on dara tindinore nde mi tindini amma to goɗɗo mari haaje maga kam to yiɗi matugo mi wiyami Adamu Haruna mi yiɗi GB whatsapp to taska sey to a yoɓi hedde mi yerɓan maga yawa mi tammi on paami ngam may ɗo to a nastoy nder majum a wari jotta nda whatsapp maɗa banni to a mari haaje active go dede tinnore nde mbiɗa en tindine ɗo sey a lara nda less ɗo ha mi cappani en ɗo sey to mi itti kugel ɗo nder ɗum wangata on giyan ha alama plus ɗo mi tammi on dari ha alama plus ɗo ɗum ɗo ngel wangi bo ɗum jotta sey a mema dow magel ɓawo to a memi dow magel ɗum waddante option ji feere feere sey a lara nda ɗo ha ɓe holli ba alama alarme ɗo deuxiéme il ɗo banta ɗum kugel réveil ɗo mi tammi a laari banta no mi wiyata ɗum banta montre ni ɗo a laari ɗo ha je am jotta ɗum waɗɗi alama good ça veut dire que jotta miɗo activi ha whatsapp am ɗo himɓe pat giyanmi miɗo en ligne ɓe giyan dernier connexion e ko nandi be majum to a yiɗi a désactiva ɗum sey a wara a mema dow magel jotta on laari ɗum ɗo kosi ɗum ɗo waɗi good ɗo jotta to mi waɗani ɗum désactiva ɗum mi décocha ɗum sey mi wara mi décocha ɗum mi mema dow magel banni tan to mi memi a laari ɗum dilli to ɗum dilli banni ni jotta laari ɗum lortoake to ɗum lortoake mi warayno mi mema dow plus man banni to mi memi dow plus may déjà mi tammi on daari kugel ɗo may c'est déjà barré e ɗum baari e ɗum waɗi alama e ɗum baari to jotta ɗo wala mo foti laara miɗo en ligne hollata goɗɗo miɗo en ligne to mi ɗo nder whatsapp en ligne ma hollaymo dernier connexion on diga wakkati mi activi ɗum jotta ɗum acciri ɗum banni ko ha jango ko faɓɓi jango ko ɗum ɓawa asaweje noy hollaymo diga hande wakkati ɗum mi déconnecti ni hollaymo diga wakkati may ɗo miɗo déconnecti mi tan mi faami wala hollata goɗɗo miɗo en ligne sey sin wakkatire to mi mari haaje mi itta ɗum bo mi lortoy to mi wara mi mema dow kugel ngel may tan alama ngel may ngel mi cappani on ɗo ni mi tan mi on daari ngel banta alama e alarme ɗo to mari mi memi dow magel banni fayma ɗum majjitan ɓawa to ɗum majjiti ɗum yahan ɗum taro ɗum lorto to ɗum lortoke jotta mi warayno mi tammi déjà on daari ngel ɗo waɗi alama good mi tammi on daari to ɗon tindinore hoyde simple dede no activirta to a yiɗa himɓe daruma en ligne e ma bo a yiɗa ɓe dara dede dernier connexion maɗa ɗon dede tindinore may ɗo famarde mi tammi on paami sakiraɓe ɓen marɓe GB whatsapp mbawa gaɗa ɗum ɓe ngala bo ɗaɓɓitayno ɗum téléchargirta ɗum ja télécharge dede gaɗa amma bande matini on ɗo mi somi dede himɓeji goɗɗo feere ɗo mi yerɓani on GB whatsapp ɗo ɓuri nde sappo ko nde nogas o watta mise à jour maga sey to nga wati tan o wiya wallahi GB whatsapp am ngol lori waɗi wati fayin ma yerɓanon sey to mi lori mi waɗanimo vidéo waɗugo vidéo may bo ɗum hoya en andi waɗugo mise à jour may ɗo na ɗum hunde on hoyde to ngam may ɗo mi tammi on paami dede charɗi ɗi mi hokki kesi jotta to goɗɗo mari haaje dede GB whatsapp yawwa ngam may ɗon jarama sakiraɓe ɗon dede tindinore famarde nde en mbi en tindinayi nonon ko larani dede e ƴammol ngol ƴamuɗen question no ƴamɗen en ƴami Bamako ɗum lamorde
lesdi to hakkunde dasɗe tati ɗe tindirɗen ɗo en bi Sénégal, Mali e Benin. Ngam mai ɗo jawabu lati ɗum sahihi ma bo laɓɗum ɗum lesdi Mali. Banni Bamako ɗum lamorde lesdi Mali banta matinɗen dede ɓen winduɓe Bamako ma min getti on kefti, ɓen winduɓe Sénégal ko Benin bo miɗo matina on keftayi. Ngam mai ɗo tawi to en potti ha video tammi hingol waru ko yeso. On jarama ɗum derrawo moɗon Adamou Haruna. Wassalamu alaikum.